Bisimilla. Minen kay ɗo amen ɗo, alhamdulillahi rabbil alamin. So ni wiyama attay fuu, minen ngoni attay. Sabi min fof immiɗo fa andi no fuɗɗiri no yarda attay anda. Immoto gila suka tawa saraɓe na njara, njara. Ka kulle tati njarata attay. Dow harande, mbiyen tan nebam, tew, walla du e ko jogii tan ɓellere. Atte ana sawra kuuje tati e tagaaɗo. Banngal noppi, banngal sembe ngoraaki, e banngal giile gite. Ɗum ka fuu ana e nafa ka attay. Ka njara mboyri, kokoori njara atte yaata. Ñaama ñiiri oro, njara atte, ɗum waddente kasara. A faami? Donc, hono ɗe kuuje e bandum, atte ka ko ƴamata fof, tawi huunde ko jogii nebam. Nden woni ko atte du, woni ko wattata safaare du nder maaɗa e dow maaɗa. Eyyo. Minen ka ɗum mi anndi ko atte. Atte ko safaare lobbere noon. So aɗa jogii kooko, atte ana sawra. So aɗa jogii mara, hoɗum woni mara? Hono ko calɗi neɗɗo njahata, ko fitta, fitta yaade fa nannga dow hoore, fa na hanɗina tagaaɗo. Atte ana sawra ɗum. Ka dow hoɗum watta so ɗum sawra? Dow haarande. Wona dow weelo de. Ɗum ka fu iɗo en attay. Inchallahu. E, so noon ko ɗuuɗi ko neɗɗo yiyata, tawa neɗɗo, himɓe hawrita e yara atte dow, ɓolum ɓolum, woɓɓe ɗum tawa ɗo ɗum hawrita ɗum. To noon, noon bane atte yarite, e ɗum woodi kanjum bo sariyaaji ko E ɗum woodi sariyaaji ko ɗum yarate. Atte so ɗon njara fu, tawi a wala gollal on wakkati, min du mi wala gollal. Aɗa jogii haarande, miɗo jogii haarande. Njooɗoɗen, kawren, njaren atte, moƴƴinen ɗon haajuuji meɗen e dow jonde meɗen. So en immike kasen, keyɗintinen haajuuji ɗi. Ɗum woni maana atte. Eyyo. Eyyo. Woodi sanne mi nani ko mbiɗa, Hammadi. Attaye. Attaye huunde nun ko laati. Huunde nun ko hawrititta jama'aare. Attaye huunde nun ko laati e woodi darja. E woodi darja e himɓe mawɓe, e woodi darja e himɓe annuɓe ɗum. Attaye laati nun go'o, attaye ta woodi comri, ta woodi comri fu, ta yari ɗum fu e firtane cowri nin, e itta cowri ni e ɓandu maɗa. Ɗiɗaɓel, attaye kadi e woodi hano ta nyaami sanne sanne faa woɓɓe wiyata a haari haarande, haarande laatine haarande fu, attaye e weli deka ɗum dow. Ngam walla mi anna tubakore wita ɗum digestion, walla jippinol, ehe, wala nafa kan waɗa ummatore e reedu sanne. Attaye e woodi ɗum ɗon. To min waɗi ko mi yara attaye, ko attaye nafata am, go'o fu kan taw fu, attaye to mi yari ɗum fu, e mi nana belɗum ɓandu am sanne sanne. Ɗiɗaɓel, attaye mi nani himɓe mawɓe, dottiɓe mawɓe, modiɓɓe mawɓe e wiya attaye e ɓeyda jiiɗe gite. Attaye e ɓeyda jiiɗe gite. Gonga du mi faami ɗum. Mi yii ɗum seɗɗa e attaye. Torra ko annumi attaye e wadda, kan woni attaye yiɗa yarirego rafo. Si a rafi ta yari attaye fu, a waddani hoore ma torra. A nyawan, hey, a jittata ɓandu maɗa, a hutoto du attaye kade. A hutoto ɗum. Tunda attaye kan harande ƴami. Harande, attaye yadan nu e harande. Se a nyaami fa a haari fu, jara attaye ma, ɗum ɓeydane jamu. Nana belɗum ɓandu maɗa, ɓandu maɗa jonka ni welane no jiɗirɗa, hano non no jiɗirɗa. Non non naniranta attaye on e ɓandu ma se a haari. Ngam attaye kan harande ƴami. Attaye kam mi umminta taw baba an e yara ɗum. To, amma attaye huunde ɗiɗin, ta waawi jayɗe muɗum nyawte, ta waaway jayɗe mum bo nyawne. Attaye yarete ban no fakkirɗa fu. Attaye woodi wakkati haani yare. E woodi no harande ma fotta ko jara attaye, ngam anni attaye yadata e kokori. Ye o garan mi ɗon, ye o garan mi ngari ɗiɗi. Mi wan biladi mo, ndanun da do biladi mo. Mala sumi la ojo. Dammuɗo ɗiɗi ko waawi ɗi duuba e bi tati yo tampata. Mala saka ora, mala boɗu saka ora, saka dera si saka ora. Ye o gaɗan mi o. Waɗi to balle ni, to balle wali ye je.